caggal accident bannoɗo ha tato e journaliste uji liggotonoɓe e télévision bitoɗo leeral cuuɗi hen leppi leydi. Ina wayno accident goɗɗo watti e tournée économique mo président de la république Macky Sall o mo gandanɗa hoorema ko communicateur traditionnel woni Mbaye Pekh e wondude Bara Dolly e wondude chauffeur e gardien Bara Dolly o. Ina wayno hay goto e mabɓe sankaki hen, kono noon on mo gandanɗa hoorema kañum woni Mbaye Pekh o tampi ne tawno wonde e hoore nde ene waɗi hen tigui rigui gañanɗe. ɗon noon ɓe mbaɗama évacué accident o noon waɗi ko toon to Woudduru e hôpital ɓurɗo ɓaɗade walla mbiyen structure sanitaire ɓurɗo ɓaɗade Tiyi. Sikki ala caggal ɗum ɗo noon ene wayno kanko Abdoulaye Mbaye Pekh o yalti ngam tigui rigui ya joni andinde sénégalais ji ɗi o yiidowuji men, kono noon o heeɓi raha ne tawno o mana galle mo gandanɗa hoorema ko ononi galle mo président de la république jippinnomo. ɗum noon sikki ala ha joni tourné o ene jukki, kono noon so tawi junggo enana e dande ɗeɗere yawtani. ɗum noon en ñaganima ɓe gandanɗa hoorema waɗɓe accident ji ɓe ne Allah ummintaɓe e dow jaam, jaam rono ɗum, jaam lomto, ne tawno ko jaam heeƴe ade kala ɗo jaam ala juma e jama kala juuletake tigui. ko heddi hen ko yo Allah wisi en ndiyam ɓuɓɗam ne haaldirtini hen ne tawno kala ne mawɗo leydi ummi ene teska wasata tigui rigui ha joni ɓe gandanɗa hoorema ɓe pittali mumen o wi hen ne haaldirtini hen. ɗum noon sikki ala yo worodde nde haɗɗo, Allah yurmo yaafo harna aljanna ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko sukaɓe darinoɓe e dadinoɓe ngam yidde tigui rigui ha joni ɓanginande yimɓe ɓe mbawa andude information ngaji jolɗi tigui rigui e tournée économique o, kono noon kamɓe ko hen pittali maɓe keddi. ɗum noon bandiraɓe musidɓe, tournée président o nana jokki